kalne ham hol oto gummiɗo taw jomum waɗede hoore mum gasoil kalne min et pourtant minen commune prison ko Farba Sowa ko minen commune Mbassien ko wayten ko leydi billahi wallahi tallahi nde min mbaɗata ɗum défendre taw koye gonguira e gonga nde wona joni min mbaɗiranoma défendre pour yo komin mbuuɗo kono so organisation ene waɗa o yaltini moyen no organisation o waɗira moni fof so heeɓi hen cocori mbiɗen poti heɓde hen cocori kono wona yo yimɓe lawe yoɓe ƴette mbaɗe bili bo bili bayna ene dokke nebam ene ñaama yoɓe mbaɗe beydel ene ɗeɗɗe raison pour lan pourquoi yenayi ñan on goni holɓen holto fawi addinimi haalde ko jimmi haalde ko noon ma on paamoy ɗum e yesso émission so tawi allahu lamɗo newni kadi yimɓe yo kaldu goonga nene ko sukuña yo ɓiɓɓe yimma kaldu ɗum gila law somi ruttima caggal Farba luukali ɓooyi rewde muɗum satude luukali ndewe makko pop ene waɗi daratoɓe mbaɗa contrecarré kono ene waɗi daratoɓe ene mbaɗa mo soutenir min jinganta Farba ko saabu Allah kaldanmi e hakke famamuyam sen duttima caggal satu nde Farba yano ɗo henna somi juumani en wawi tawa ko Gambi walla ko caggal leydi haw wi wolof koye langue national Sénégal ala fof ko wiyaka ɗo e vidéo ji e bindi e haalullaji kantoriɗɗi eɗen jiiya jomumen hande kañumen daari lang ene kaɓi keccaji mumen ene mbiya ene mbaɗa Farba défendre taw ala fof ko façon konngol bongol kantoriɗgol ngol mbiyanimo wonde o wi wolof ko langue national mi ƴettan mi seede ko Abdou Aziz Diop adjoint maire on mbami invité min mbaddi hen yewtere tawa wona yewtere jingol ko yewtere haaldude goonga no Pulaar woniri langue national ni no Séréer woniri langue national ni ko noon wolof woniri langue national jamais gitton gueɗal WINNDERE-TV holto fawi holko chaine waɗi ɗo ko WINNDERE-TV waɗani holko neɗɗo yeehi ɗo ko WINNDERE-TV yahani gila law holto fawi te c'est sûr manipulation et désordre et bandiyagal e caysayagal woni hen mbaɗata ngal Farba Ngom tinani ɗum c'est sûr o tinani ɗum yimɓe fof ne gandi Farba Ngom dawnatamo yoɓata Farba Ngom jamais dawnamo yoɓata jamais o ligguinamo yoɓata holko saabi holko woni mbaɗa ko weeli on onon goni holɓen te min tellotako mon ko gueɗel amen ngal min namdi fodde amen nde min namdi yomin kep par la force kadi ko Farba min gulliti sabu min gandi kala ko poɗɗa wadde e samedi le 9 a waɗi kala ko poɗɗa wadde a waɗi holko saabi minen hamin gonɗo hamin karba holto pawɗon ɗum onon goni holɓen wiyede deƴƴu e wota haal par sac pourquoi min kalta yo yimɓe mbaɗ ko poti wadde oɗon mbiyen on mbatta ko poɗɗon wadde yo Farba waɗ doole muɗum waɗa fodde muɗum itta haqqeji yimɓe onon keɓoɗo oɗon mbaɗa yimɓe par sac c'est à dire oɗon mbaɗa taaro yirillo tawa jiiya neɗɗo totte enveloppe tawa hay tous ala ko nafi toon minen fodde wadde 72 heures hamin gone nangue hamin lori hamin lebto jooɗa tan manan e bafal oto guila wuuro soogi ha Agnam so tawi yonti oɗon fodde yimɓe mbason rokkude ɗumen ɗon mbaɗa par sac c'est à dire tawi elle dinala Farba Ngom honorable député maire Farba Ngom a waɗi foddema e oɗo événement de Dakar à Agnam Siwol de Dakar à Agnam Wuro Siré a waɗi foddema kala ko ponnoɗa wadde oroji de perjum e a waɗi ha timmi mais min somi minen min mi yiyani e goɗɗo baɗo no mbami min keɓani fodde amen pour dire vrai min keɓani fodde amen ko an noon min gullitto an Farba Ngom an min gullitto min keɓani fodde amen